Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe yeɓoɓe chaine men Pular Arab, on calminama on jurama, on ñaganama almoƴƴere. Aɗa wiya so tawi ngol woni lawol magadi ngol e yebde bendande men nde watta abone chaine he. Nonne kadi si ka jiɗɗo jangude Arab walla defte ɗo jokkodirde e numéro amen WhatsApp peñowo ɗo no. Ha joni garten ko e windande meɗen korka. Windere men yawtunde en kalino bonnoji korka. Hande kalaten koko fati e geɗe gañaɗe e jiɗaɗe e wonde geɗe ganduɗa ko dagiɗe e baddiɗe. Ma hiya al umur allati tukrahu lis-sa'im. Holɗen geɗe gañana wonande korowo. So wiyama añede noon firtani wonde ko ina bonna korka, kono firti tan ko wasde wadde ɗum nde ɓuri, kono sa waɗi ɗum nde ala ko bonnata e korka he. O wi yukrahu lis-sa'im ba'du al-umur allati la tuftir. Ina añana korɗo nde waɗata yoga e geɗe ganduɗa addanta korka ka tajja. Mithlu ko wayno zawqu shay'in lahu ta'mun, ko wayno medde hunde nde ganduɗa ko wande dakamme, kal milhi ko wayno lamɗam ni, wal asali walla ko wayno loɓɓade njumri ndi wa nahwiha ko nandi hen. Liyanzura fi haliha thumma majjaha. Sanni ina aña noon yawata ko meɗɗo ɗum ta ɗemgal makko, o ƴeewa holno cafiki way caggal o wukkita ɗon ma lam yasil shay'un min halil halqi. Ɗon ɗo yettaki haydara e ko meɗi ko wonande guddal makko ɗum bonnani korka. Kono noon aɗum wasde waɗde ɗum nde ɓuri sewi basi ala. Rewi hen ko muqaddimatul jima'i, gardiɗe dendal, kal qoblatu ko en ɓucinirede. Neɗɗo ɓuciniri e joom suudu muɗum bonnani korka. Wal fikru wan nadr, neɗɗo mictade e geɗe ɗe waddanno e joom suudu muɗum bonnani korka. Ko nonne kadi ƴewde joom suudu muɗum bonnani korka. Kono noon wasde wadde ɗum nde ɓuri. Sa nani bonnani korka noon in ulimatu salama. So tawi koy omo andi wonde ko ɓucinirka joom suudu makko ko addantamo wondude e joom suudu o, walla addantamo yaltinde hay hunde e ko ganduɗa ko wayno mani walla mazi. So tawi omo andi wonde kanko omo wawi wadde ɗum taw haydara heɓanimo hen ɗen geɗe, ɗum ina aña. Kono so tawi no omo andi wonde so waɗi ɗum ina wawi yaltinde walla omo wawi yettade cuddiɗo o ni, ɗum kam nden gansa harmat bonnat korka kam ne so tawi wonko yaltini hen. O wi fa hadhihi al umur madannatu khuruj al mazi. O wi ɗeɗo geɗe ko cikkirɗe jaltinirɗe mazi, aw madannatu tamadi, walla ni cikkirɗe geɗe ganduɗa ko dondade joom waɗa ko fatano wadde e ñalawma korka. ɗum noon wa qad marra tafsilu ma yujibu al qada'u aw al kaffara fima sabaqa. En kalino e mbadi jaajnidi ko ina waɗɗina jubgol e ko ina waɗɗina kaffara e bindande men gardiɗe ɗe. Sa hettanoko bindande gardiɗe ɗe aɗa wawi ƴewde lien peñowo ɗon dow o, mbaɗa hen cliqué ƴeewa bindande amen yawtunde. Ko nonne at-tatayyubu naharan, wadde lati bonnani korka. Wa shammu tib, ko nonne urnade lati bonnani korka, kono wasde wadde ɗum ne noon ɓuri. Al-hijamatu liman shakka fi salamati bi anna khilafa al-irhaq. O wi hombitade. Sa nani hombitade noon tawa ko neɗɗo mo ganduɗa ko cikkitiɗo wande so tawi o hombitima o yaltini ƴiƴam walla o fesima
ina wawi yiilede ɗum ɗon on ina aña. kono mo ganduɗa noon yiiletake haydara heɓatake hen ɗum kam basi ala hen. o wi fa yattaru lil fitri bi sababi zalik. ede o mandi so wi o fesim omo wawi tampude en hani addanamo tajj ɗum kam ina aña. kono amma in ulimati salamatu fa jaizun. so tawi noon kisal ina teska hen ina ɗamina hen omo wawi hombitade walla omo wawi fesade tawa o tampani addantama tajj ɗum basi ala hen ina dagi. wa in tayaqqana adamu salamatu fa muharramun. so tawi noon o yenanama wonde kanko so omo feso tan omo yiile ete so yiilama hankkandi o nattat wawde jokkide korka ka ngan sanga kam fesade nde harmat. sa nani ko ina aña so tawi jomum koko sikkiti. kono so tawi jomum sikkitaki ina yenana wonde so tawi fesima walla hombima ina wawi addana ɗum yiilede ete so yiilama kadi rewete hen ko tajj ɗum kam ina haɗa. kono so tawi jomum ina andi wonde so haydara tawata ɗum hen ɗum ina dagi. rewi hen ko alwisalu bissawm. wiyete alwisalu bissawm ko bi mutabaati ba'dihi ba'd duna futurin aw suhur. sawmul wisal woni reggodirde korkaji taw jomum taƴani hejjaki. kora hande ha futur o liya taƴa jokka kordira noon kadi ha ñalom goɗɗo tawa taƴani a hejjaki. ɗum ne ina aña. jom waɗi ɗum ina dagi kono ina aña sabu ko ɗum tampere waɗanta ete ɗum wona hunde ganduɗa waɗɗinde. nelaɗo waɗanno ɗum sahabaɓe mbi ina ñemtinamo o wi ala min mi wayani mon ni min si tawi mi jokkodiri korkaji ko Allah ñamminta kam yarnuta kam ete onon on ngala on ɗon martaba waddoto maɗe ɗum. ayo ɗe gueɗe ina woni gueɗe jeeyaɗe ganduɗa ko gañaɗe e korka kono bonnata noon korka. o wi ma hiya al umuru allati tustahabbu lis-sa'im. holɗen gueɗe jiɗana korɗo neɗɗo so hoori holɗen gueɗe yiɗa yowal. gow kafful lisani wal jawarihi an fudulil aqwali wal af'ali allati la isma fiha. o wi ina yiɗana korɗo so hoori nde surata ɗemgal muɗum e haalde gueɗe ɗe ganduɗa ni bakkat ala hen. wona haalde ko boni de kono ko haalde ɗe gueɗe ɗe ganduɗa ni ko dayrayte ko puccu paccaji ala hay nafoore wotere ɗum jomum wasa haalde ɗum. kono nonne kadi surde terɗe mum wasde wadde gueɗe ɗe ganduɗa harmani ni kono ni ala ko boni hen. manam so waɗi kadi ala ko so waɗi hen bonnata korka makko walla ko wadde ɗum nde addantama dañƴal hay baraji goto wasde wadde ɗum nde ɓuri ko wayno wadde lido en fettude carte en ɗum ɗon jomum wasde wadde ɗum ɓuri. kono so jomum waɗi ɗum bonnani korka muɗum. ayo o wi ta'jilul fitri ba'da tahaqquqil ghurubi. ina hen kadi neɓtinde tajgol caggal nde jomum yenana wonde futuro woni nangue muti jomum wona ɗon ele lelkino wasa tajj ɗum ne kadi ina aña. wa qabla salati. ayo ko nonne kadi jomum leltina tajgol caggal nde futurmo ngo walla caggal nge nangue muti ɗon e ko adi nde omo juuɗo. an yakuna al fitr ala ratabatin witran. o wi nde jomum taƴirta so tawi ko tamorojo o telɗina ina yiɗa ɗum ina yiɗa jomum telɗina ko taƴirta ko. taƴira tamarorde wotere walla tamoroje tati walla tamoroje 5 an andi no foti taƴta kono yo teel. fa in lam yajid fa hasawatin min ma. so tawi no dañani tamorojo o taƴira ndiyam goɓɓe ndiyam. ayo as-suhur wa yakun fi nisfi al-layl al-akhir. kono nonne kadi ina yiɗana korowo hejjade noon wonade ko feccere pecce jam sakkitinde. jamo sa fecci ɗum pecce tati feccere sakkitinde nden jomum yiɗa yo hejjo. nonne hejjari hejjoɓe Allah ina juuli e mumen. o wi ma hiya al umur al jaiza lis-sa'im. holɗen gueɗe dagani korɗo.
ina dagani koor ene jeeya hen assiwaku kamilan nahari soccade nyalawma fof gude subaka ha kikirde ina dagi jomum socco al madmadatu lil atashi aw al har jomum wufƴi kinade wufƴade so jomum yehi ha ɗumɗi hankante hono ko yori natti jogade tuuti on wawi wufƴade o wukkita ndiyam ɗam walla ni nguleki wuli ha ɓurti satti on wawi wufƴade o wukkita ndiyam ɗam ina dagi kadi at-tabarrud bil ma'i bil ikhtisal jomum wule adda ndiyam jurte e hoore muɗum walla looto walla leppina baldi mum ɗo lelta walla tekke muɗum ɗum ne ina dagi kadi jomum al isbahu bil janabati jomum finde e janaba jokki korka ɗum ina dagi kono jomum wonde cuddiɗo muɗum ha salatu yewti taw lotaki ɗum ina addana jomum men jokkude korka men bonnata korka nga kono walla jomum laaɓi gila jam ko jinoɗo ngantu o suwa lota taw ha salatu yonti o lotaki ɗum o jokkata korka makko o yaha o lotoyo ɗum ne bonnani korka ina dagi kono ne as-sawmu la yajibu ala al-musafiri fama hiya shurutul fitr fi safar o wi korka waɗɗaki e ɗannotoɗo ɗangal ngal noon ko ɗangal ngal ganduɗa jomum ina wawi ustude hen julɗele nayyi ɗe ay o wi fama hiya shurutul fitr fi safar holko woni sharɗiji tajgol e ɗangal goho an yakuna safaru safara qasri ko nde ɗangal ngal wonata ɗangal gustatengal woni ɗo ponnoɗa julɗe darɗe nayyi julta tan ko darɗe ɗiɗi ko wayno tisibar takkusani geeƴe wa huwa ma yakunu ala masafati 88 kilometre taqriban ɗum distance o kono wonata 88 kilometre walla 80 kilometre à peu près ko walla ko tolni ɗon hedde 88 en jomum so tawi ko ɗannoto ko kilométre aji poti noon jomum ene wawi tajde wasde horde hande o yetti fof walla hande arti kala so jeeyi noon hande arti yato o watta toon ko ɓuri balɗe nayyi seyɗo woni toon waɗa balɗe nayyi ngan saaha o jokkat korka makko toon an yakuna safaran mubahan la safara ma'siya yato ɗangal ngal kadi ko ɗangal ngal ganduɗa ko dagi ngal wona ɗangal gofol ko wayno neɗɗo aaƴo jinnaɓe mum yaha ɗum wona ɗangal gustatengal sabu ko ɗangal gofol walla jomum yaade waɗoyde ko boni ɗum ne kadi jomum ustata yato ko jomum ɗannani ko hunde daginde tataɓo ko an yubayyital musafiru niyyatal fitri min al-layli ko nde ɗannotoɗo anniyoto tajje gila e jamma o fiɓi jango ko ɗannotoɗo hande o anniyo tajje jango wasa o anniyo wasde horde jango ko noon an yashra'a fi safari qabla al-fajri ko nde o natanta ɗangal ngal ko adi fajri ko wayno bi an yakhruja min umrani madinatihi qabla tulu'ihi ko ndo yaltere e koɗorɗe wuro makko ko adi ƴeldugol fajar bi hadhihi shurut ko ɗiɗo sarɗiyeji yajuzu lil musafir al fitr daganto ɗannoto tajje وله الفطر نون وإن قام يومين أو ثلاثة so welama so ɗangal ngal ma waɗa diire balɗe ɗiɗi walla balɗe tati on wawi jooɗa balɗe tati ɗe fof wasa horde ɗum bi mahalli safari e place nokku mo ɗanni o kono malan yanwi iqamata 4 ayyamin sahiha taw yato o anniyaki ñibde toon balɗe 4 celluɗe si wiyama balɗe 4 celluɗe ko ñalawma ganduɗa ñalawma kala aɗa wawi julde hen waktuji 4 ɗi kala so tawi ɗangal ngal ma juul hen ko ɓuri walla ko ina fotiniri e waktuji 20 ñalawma fof ko waktu 5 ñalɗe ɗiɗi 10 tati 15 nayyi 20 waktuji 5 ɗi a juuliɗe haɗe timmi 20 ngan sanga a nattat tajji fa hina idin yajibu alayhi sawm ngan sanga ene waɗɗe makko horde o yi mata yajuzu lil marid al fitr holno daganto koor nde taƴata o yajuzu al fitr li ayyi marid tajgol holno daganto pawngol nde taƴata ayo
yajuzu lfatre li ayi marid tajgol ina dagani kala pawngol foti ko shabun foti ko sagat aw kabir sinnin walla ko nayejo in khafa bissawmi huduth al marad so tawi o huli kanko so hori way addandamo rafi goɗɗo caɗele awi ziyadati walla ina wawi ɓeydu rafi o docteur wimo wonde kanko hoto hor aw ta'akhkhur bur'ihi so hori wonde en wawi taw rafi mo wonni o wasa yawde sellude ɗum ɗon jom taƴat aw wujud mashaqqatin kabira wa jahdin wal jom daña caɗele mawɗe e tampere ngasan on wa alayhi alqada on kam ina waɗɗe e muɗum tajje wa yajibu alfitri ala almarid in khafa bissawmi halakan tajgol ina waɗɗi e pawngol so tawi o huli wonde so hori o wawi halkade hen neɗɗo sa andi sa hori aɗa wawi tampude ha losa anata horo so tawi ka pawngol aw shadid tararin ka ta'til hasati min hawasi walla ni lor cattuɗo ko ina addanma wadde paralysé ɗum ne kadi moƴƴani wasde horto ɓuri balma na ɓuri ni ko ɗum waɗɗi hal yajuzu lil hamil wal murdi al iftar bele ina dagani cowiɗo e muyninowo tajgol o wi al hamil wal murdi la yakhlu amruhuma min ihtimalayn o wi mo ganduɗa o ko cowiɗo e mo ganduɗa ko muyninowo gueɗe mabɓe jaltata e ɗeɗo alhaaluji ɗiɗi goho an takhafa ala nafsayhima yataw kanko cowiɗo omo huli walla kanko muyninowo omo huli e hoore makko so hori omo wawi dañde hen caɗele on fa hukmuhuma hukmul marid gansa ñaware mabɓe ko ñaware pawguɗo tan بالتفصيل السابق بالسؤال رقم 18 أي هنا السؤال والنام دلنقل كالن انتن أكو فاتي باونغو دوم وني ñawar mabɓe kamɓe alhaali ɗimmijo ko an takhafa alhamil alal janin konde cowiɗo hulanta tigguyel gongel e nder reedu makko nde heɓata ɗum caɗele wal murdi ala tifl muyninowo kamne te hulata mo muyninto tawi o andi o hori o dañca kosam inɗe makko mbatta kosam ko muynini cukalel ngel ngan sanga fal humal iftar ina wodani ɓe tajje o yi wal hamilu noon in aftarat alayha alqada faqat si ko cowiɗo so tawi taƴi on kam yoɓat tan ñalɗi ɗi o taƴi ɗi kono wala tut'im on ñamminta haydara amma al murdi so tawi non ko muyninowo fa alayha alqada'u on ina waɗɗi e muɗum yobde ñalomo ko nonne kadi o ñammintu ay fa alayha alqada wal it'am taƴat so taƴi so yehi hawo wawi horde o hor o yoɓa ñalomaji ɗi o taƴi ɗi o ñammina bi miqdar muddin an kulli yawmin kala fof ñalawma o ñammina ko ina fatana mudda annabi ni ay o marra miqdaruhu fi su'al athamin o wi ko ina fotodire ten wi'a mudde en kalino winde men yawtude wal murdi onon iza amkana hal istijar aw ghayrihi kal halib as-sina'i wajaba alayha as-sawm o wi muyninowo noon so tawi kanko omo wawi dañde mo ina muyninam mo yoɓamo on muyninam walla ni o dañi kosam ɗam ganduɗa ko kosam industriel omo wawi cukalel ngal wawi muynude hen eten cukalel kal jaaɓi muynude hen ngan sa wajaba alayha as-sawm ina waɗɗe makko horde o yarna cukalel ngel ko ɗam kosam walla yoɓa dabbo ina muyninam wa ujratu rida'i noon min malil waladi awil abi ɓe jobdi noon jobdi muyninowo ko e jawdi baaba walla jawdi ɓiɗɗo wona debbo o yoɓata kono ko bamum cukalel ngel walla cukalel ngel sin jogui jawdi ko ɗum yoɓirte ayo hande ɗum wonno windande meɗen aɗa ñaague sewi windande waɗinima fayida nde mbatta ɗum partage bandiraɓe ma ko nonne sa wadde abonné mbaɗa abonné sa jiɗɗo janggoɗo aɗa jokkodirde e binɗan e numéro amen WhatsApp peñowo ɗo no